Merci a jarama Sanso. Joni on paren koye wadde divisé documentaire o so tawi fuɗɗima Allah walli en gasi payne décoration jammo wonko jenggude won arɓe ɗo gila law waɗi arɓe ɗo law waɗi kadi joguiɓe haajuji gacciɗin haajuji gaare oɗo haaju ɗum noon en mbaɗa feere peccodiren e on saaha yimɓeɓe kadi mbeɗene mbawa yaade golloyoɗen golle bandiraɓe ɗo ɗo yarete ko musiba nen ɗo henna sara bal nen ɗo henna ko yimɓe fattam lamiɓe e Windere TV ko musiba noon hade mi arde he e mum mboɗo yetta Allah mboɗo yetta joom galle mon Saliou Dione Sarr man koye sant diko gërëm diko ñaanal guddu fan ak wér-gi yaram lu tax loolu saa su ne waxtu wu ne jamono ju ne fu ne lu ne saa woowee musiba du ci teg benn baat dem na sax ba ne ma ku musa jarbaat la yéen laa fekk naa leen yéen ñaar ngeen di ànd saa boo ko soxlaa sama yoon nekku ci kon maa ngi lay sant di la gërëm su la neexoon mun nga dagg relation bi maa ngi lay sant merci si Saliou balaa may ñëw ci Sara Baal may sant borom kiram tamit bo yetta joom galle makko Ibrahima Diallo mo ganduɗa ene noftot kañum ne ene acci Sara waktu fof e to kala emo kala ene kala ne dimini mo ummo ɗum noon mboɗo yetta Allah mboɗo yetta ɓeɗon nde tawno so tawi ɗe belanoma kam mbawno dartinde golle ɗe ɗum noon enen fof nduwonoɗen ɗe so tawi ɓe juusi min jaa jamma e ñalawma oɗo ko ñande altinide mana min mi weli gara ferlo to honorable député Aliou Dembour Lella ɗum noon so tawi ɗum waɗi ko Allah e worɓe maɓɓe kañumen jaɓi ɗum ene beela ɗum Allah jarama ɓe jarama kono kadi en ƴettat Aissata Coulibaly o montoni Côte d'Ivoire kankone o darima e Windere TV lang ha yettiɗo ko hono noon e Mariéta Alpha Gadio nenena Noadibou kamɓe fof kala ko ngannduɗa a waɗi ɗum joguma e Windere TV e a liggima hen ko hono noon ceerno Bassirou Ba ko boyinaji kamɓe kala Allah jarama ɓe jarama kono mention spécial onon ɓe ɓe ngannduɗa ko onon darɗo Windere TV mi rokkat Oumou Siba salmina bandiraɓe ndew koma salminde tan bandiraɓe musidɓe tedduɓe kono kala on calminama no fewi kadi on jettama on jannama saabu eɗen gandi haaliji ne keewi eɗen gandi jamono hande o no woni mettide weñade ni kono goppi haaliji moɗon fof on gari gam tawtorede oɗo piide hande ɗum noon no woɗɗeta e haalede ƴetta salminago tan fawɗume jungo honorable Aliou Dembour Lella Sow machallah on teddu bandiraɓe kono mi salmina joom gallam nde won noon omo waɗɗimi no feewi o haddinami hay saaha goto omo wawno haddinde min ronko liggade walla mi ronko andude holko mbaɗa ɗum kono o ɗacciɗi e sababu ɗum noon mbaɗa ñagonomo Allah konko andi ko yiɗi yo Allah waɗanmo ɗum mbaɗa yetta bandiraɓe ande ɗo himɓe ɓe fof mbaɗa yetta madame Ba saabu konko nene musde ko kanko mbaɗa yetta Sora monam sehilam dendam an mi wawa yiɗidema saabu hunde fof a waɗi kam e aduna ɗum noon Allah jarama on jara bisimilla mon on kala mum haalani indi ɗum noon kadi gadiri bisimilla mon merci Siba eɗen jetta délégation Tetiane e gargol Abdoulaye Amadou Sarr e Didi Sow e Saybatu en e woɓɓe kamɓe kala te naare limtude en juumat ɗo ɗo yarete en dokkat tubakel ferlo Sara Ba jiram ceerno yo bisimilla moɗon machallah e kikiɗe Windere TV o kadi amin jettoon amin jarno machallah e woppude haaji mon e hamdude mon arti tawta e oɗon ligguey donc noon ko mataw ko waɗi respecté tan kono fonno haala fof keɓa haali kawma haali ko yettude bandiraɓe fof kadi yettude kadi hardiɓe ɓe gardiɗo ma wawa uppani ko mbaɗɗa haalji ma a wawata wonde hakkille ma donc en jetti bandiraɓe ko lisitimo noon kala goɗɗo go hen ene yettama daña ko dañ tawi arde daña arde ko yettama bandiraɓe bisimilla moɗon merci Allah jarama waɗata décoré Adama Boubacar Dia ko honorable Mamadou Abdoulaye Deme Yaya Diallo arjawan Adama Boubacar Dia kon musidɓe délégation maɓɓe no fonno ummade toon e Bambilor mataw waɗi tardement joni balla e notode gonɗum e ɗum noon Dia Adama Boubacar bisimilla maɗa
Siba bismillah ma urwon min ardoga masha Allah bandiraɓe assalamu alaikum bandiraɓe rentuɓe ɗo fof mi salmini on mboɗo jogii weltare mawde tottede teddungal peewgal e miñam sehilam mo ngandumi to leydi France daraniɗo rendo meɗen jiɗɗo kadi ne diwanuji men jiɗɗo leydi Sénégal jiɗɗo leyɗele hodduɓe e leydi men Adama Boubacar Dia denɗi to gonɗa to leydi France hande bandiraɓe fof eɗen ndenndi ɗo e nder hiirde Bimbira TV e gardugol Oumar Doro Kume e wallitii ɗum mi dañii weltaare anndude annene aɗa jaggi hen noon feewi e Oumar Doro Kume no sumatoomi ma taw mi yomi totte teddungal ngal wo anndaa ɗo mbawɗen en haawmi haawani am ewa ɗum noon ewa ɓuri ɗenɗi aɗa waawi ma soynoye ɗum ko an jeyi oɗo tableau e kadine e oɗo sabanor jooɗo mo haralleɓe meɗen sayereɓe meɗen ñooti ɗo e nder laamorgo leydi Sénégal ɗum noon min jetti onon fof Oumar Doro Kume bandiraɓe beltima jokku darde maɗo e ko mbaɗɗa ko aare eɓe nanɗa ko ewa sibo umminde wonɓe ɗo ɓe fof wona ko weeɗi jindede ne heewi onon fof wonɓe ɗo hen on calmina on jettama merci honorable a jarama golle ma joni peewi joni paɗen koye Rugisal machallah Rugisal yo Aboudoga Rugisal noon en kalata e mbatta en commentaire saabu kala ganduɗo ni ene andi hakkude amen Seydou Sadia min beltanimama ko noon tigi kanko e musidɗo men Djiby Sadio Dia Rougui Abdourahmane Babali Oumar bisimilla est ce que ɗi yo nanna sene mbawi mo saabu ko ɓurto seeɗa est ce que ɗi yo saabu ko ɓurto seeɗa mamin fàttali ko sama événement bi ma defoon cinéma aw 100 000 bi ma yónnee woon te mosuñu gisee xanaa tey jërëjëf loolu yàgg na te mosuñu gisee te dañuy mos a gisee donc du man yow ni ku baax du xaar ba mu xam ni mu doog a baax ci moom du dëgg a baax su la neexee yow nga dox fu ne ci biir banlieue bi kenn du la wax dara ndax bi nga nekkee ci nguur gi nobutoo kenn yaa ngi mel ne honorable nga nit nag dangay ñàkk nguur ñàkk sa ngor ñàkk mbooloo yow loolu du la tax ba ilaa yow mii tii tey la ci doog a gisee ëpp na léegi li nga ma defal ëpp na léegi 20 ans maa ngi koy fàttaliku ñam ndax yow kenn bandiraɓe salat ɓera jogoye rëbbude Rugisal ko Mariam Polel Tall mo ngannduɗa hannde duuɓi capantati komin mbayri yiyodirdi minen ndenduno komin gollatno minen pottanno e ndow communication yalla yurmo Mas Diak kadi ko bandiraɓe debbo pattam lamo 30 ans komin mbayri yiyodirde kono nde wonani oɗo événement koye alay sago a o waɗi hen participation makko Mariam Polel Tall bisimilla ma Rugisal noon en mbawa haalde e muɗum onon fof kala ganduɗo ni ene andi hakkude Rugisal waddi en mbatta hen commentaire en dontomode Allah junnata balɗe makko moƴƴinde battade makko kanko woni yummay wuuro babay latti ɗum noon yo Allah serbina Mariam Polel Tall omon jiwane ɗo wonno kay so dogani kuusa yimɓe noon no mbayratno Papis Komi ko gorko cuballo pattam lamo kanko noon dimension jaltaɓe makko yalti Sénégal yalti national c'est continental c'est vrai ou faux
sabo filama jataɓe Mali c'est la première fois ko hono noon gorko joni noon o woni Mariame Pauline Tall kala ko bindeteno en ɗo ko anduɓe journal ɗo to banggue Pulaar ko o bindanno ɗum ko bandiraɗo debbo Fatam Lamo ɗum noon en rokkata min teddugal Rohii Abdourahmane Babali yumma e wuuro Baba Elet walla ɓe roki awa o wi yo rokku dokka rokkete ɗum ko honorable Amady Awaña honorable Awaña kay fi ni lamelle ɗum noon dañire wuti o fonno ɗaƴit Vindira TV waɗema ɗum Rohii Abdourahmane Babali Ouma Sara Bal e Oumou Siba kamɓe mbi min ko tableau o joganima min kono kamɓe joganima wutti o Sara Bal e Oumou Siba honorable Awaña sama lettre mi kew gisoo ko hono gisoo ko xam naa Rohii wonula ko xam naa Rohii wonula ko o duuɓi sappo so tawi min darima min mbaɗa mo décoré wawa yonde fayida makko mataw ko hande ko wadde emprunté mum tan e ñalawma o kono duuɓi sappo subaka fof hoɓe kele bandiraɓe moƴƴe min daari on Allah moƴƴere Oumar Douro Koumé a histiri hakkude Maabo e Cuballo sa teddini Rohii Sall teddinɗa ko cubalagal fof kala ɗo Cuballo woni mi yiɗo mo wonam Iyacam so tawi o waɗani yo ar o tawtere ñalawma o Iyacam damay wax sama baat ci kaw il est le seul animateur bu ñemee laaj kii li ko gaa yi waroon laaj munoo mag ko Oumar Douro Koumé fàtte boppam ou bien mu fàtte bu muy laajte parce que journaliste dafay laajte lu gaa yi bu ko laajte ñu ngi koy ñaanal peut-être kii yaayam la yaayam la ah yaayam la te ngir moom moo tax ma ànd ak moom tournée en 2019 bu may def lancement du projet le regroupement du fleuve Sénégal à Walaté bu may def daaw tournée lancement officiel de le regroupement du fleuve Sénégal qui était créé par le président Macky Sall maa ko moom ak El Hadj Baba Mal foofu la Cuballo yëpp bu toog def ma jàkkaare lépp kii la voilà yàlla dundu balde ba ko jiɗɗa e média ko yo Allah waɗane ɗum yo Allah waɗane ɗum mi salmini on mi juurima on monam ceernam Iyacam jafaɗa mairon Pauline ndak kala ko boyi woni wela ko gomen tawa ina ma ko sikki hay ko na ko capantari baali e ko ko rima no wasito to lewɗa ɗo nandi a lewi kooje affaire ko ledde a waɗi fof haaje ko rima no mi jarama kadi ko mbaɗa ko ko leñol sukkuɗo fof mbaɗata vraiment hade mi andata fof jogorɗo wiide kadi ko wonani ko kadi salmini bandiraɓe dere nde salmini kadi ka Mamadou Abdoulaye Deme ɗumam kadi mi weltanima machallah e wadde ɗumnade hen koɗude salmini machallah vraiment hande ko wettare mawɗe assalamu aleykum Rohii Sall alay sago sa waɗama jeegole sawde jooɗi kalane ko woni ko woni jeemayi ko moƴo wonɗan yahnama alaade kayam
darnode haala kongol wi so gaɓir tiggo yoyi hay ɓayde est ce que tiggo jawde tiggo nektiɗo jeydi ɗum noon ko rugi babe sar dembo cubalɗo daga ayibo lamɗo noon tawde kala ñalomaji kala yimɓe se sar aɗa waɗano boy merci Iyad Thiam Alassane Touré Aissata Ka Aissata Nia oɗon fof on jarama golle mon joni peewi merci beaucoup mawɗo Abdoullah Yabou Sow on jarama golle mon joni peewi joni ko mbimate décoré walla ko winda ɗon honorable député Aliou Dembourou Lella Sow bandiraɓe dokke mo pelle gaddumi kayiɗo ƴettumi komin kalduno ko waɗi wi kam yo addata awatan ɗon tatafi ƴetta 3 caméra 3 machine 3 mbimi ala ko ɗum ɗo mbinomi Aliou noddumi Aliou mbimi ƴetti gattumi kadi noddumi Aliou ɓuri kam ko ƴettuɗa kalamomi ɗo yana ƴettana wona complet ɗonɗonemo kelle bandiraɓe mbimi ala e jawdi guurɗo mosere no cohlirmi ni ko noon goɗɗo sohliri o wi kadi joom place o so Oumar ƴetti ha périséria rokkumo téléphone pour debbo makko to haaɓi woni way o wi kam o wi rokkumo téléphone o nawana joom suudu makko ko on téléphone haaɓi jogui ha joni ayo téléphone o boni noon non pour dire vrai téléphone o boni ɗe balɗe ñandande garami tan o wini mi haala to ari woni to haaɓi woni baɗɗe o mbaɗon komin jam doucement mi Aliou téléphone o boni ha joni noon waɗatamon décoré ko musidɗo ko bandiraɗo ko guiɗo ko dendaɗo golle woni Abdoulaye Hamady Sarr honorable téléphone o boni ha honorable téléphone o boni ha no hawwiye ey gabbu min probléme mo ko somi noddi Aliou Diabara soko haaɓi neddimo o nodda ɗum o wi kam c'est pas le problème voilà wona hamin mbawi yobde Aliou hay goto wawa yobde mo kono noon min duttamo teddungal e ñalawma hande o wiidemo Biddere TV de ene testi ko mbaɗanɗa ɗum eyyi dañji ɗum Allah jarama saisi so mbiɗo ko diplôme de reconnaissance honorable député Aliou Dembourou Sow en reconnaissance de ses services rendus à l'entreprise de sa compétence, de son engagement, son intégrité et sa détermination à assurer le bon fonctionnement du groupe Biddere fait à Dakar le 15 février 2025 le monde à miniature. Donc, Mbuyetuma gonye mbay golle ma kodo da bulelo sambaya Aliou de bulelo so mine ma nyandara de mine ma nyade jumdo de masinatoro Alwani gido makisar Alwani gido Mariam Faisal Convertas de Dalabo Ala de Jadad Alwani Serifa Tunje Serifa Jalo Kodo de mullela sambayang Boko pulo Ma tarani lornani Wujani bandi toro kobe Tawite turkome Bin Jafudon Wana kalis wani bijimdi Alon sedi Ala do nawani Ala do min jadani
kamɓe gisam moƴƴi no denɗam saro wiini mami yaata ali demul lella ñawda ñalaaɗi humta haajuji seydi sow yo gurdam ma juut ko fuɗɗoraaɗi yiide allah jom yurmeede heewde huftinde ɗo aduna jom yurmeede heewde hertidinde judduɗo o tan meɗen laakare jeyɗo o ñalngu jannga jomɗi jiyaaɓe ɓen mone jiyaɓe ittale mene arsugaji men mone tamani mo ɗiɗo waɗa mbaɗo wala ɗo goto ko senaare woodae senaare ala gaga allah en juuli e ɓurnaaɗo wiɗɗere en jetti jinnaaɓe men en jetti seere men en jetti denndangal bandiraɓe meɗen rewɓe e worɓe sukaaɓe mawɓe wonɓe ɗo e nder ngal no tigira allah jarama jarama Oumar Doro Coly minen nde min ɓuri wonde sukaaɓe yewtere nde min ɓurno wawde hettade ko hakkude Oumar Doro Coly Elimane Sambourou Barka an ko neɗɗo jiiɗo mo moƴƴi mo yiyani mo kam nanimo sabu wonko waɗi e nder meccal makko ha hewdigere ñebbi ko woni ɗum woni ɗum wona jarama wawa teddinde so wona teddude tawno ko teddani teddata andata teddugal saka lis teddugal totta neɗɗo goɗo wiyata teddinde ɗum seydi kumen so ɗum ɗon ɓenni délégation garɗo ɗo wonɓe ɓe ɗo fof ko yimɓe convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal ardi oɗo délégation ko mballa ardini nden ɗon feddi woni Aliou Dembourou Lella Sow walla min mbi ɗum Alila Hawa daɗal Yeralaba Hammad sabu ko noon nene mum noddirtu ɗum nde Allah ronki ɗum naati aduna ko nden laamu naati galle baamu caggal nde recoupement waɗa Vélingara le woni communauté rural hawri koye date de naissance Aliou Dembourou Sow o jibina ba makko woni président communauté rural duuɓi ene jaaha itaade no mbayno ha laamu yalti galle ba makko o mawni o yonti laamu naati galle ba makko ɗum ɗon noon ko Allah waɗata wona enen sabu so enen mbaɗa noon mbaɗanen koye men Allah jarama ardi délégation ko Aliou Dembourou Sow no mbimi ni kay woni président convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal kono emin gardi e honorable Almadi Diallo ko joom suudu Daoudou Samba Diourouane emin gardi e Salamata Sow kañum woni secrétaire général convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal emin gardi e Kouro Sow debbo mo Allah ardini rewɓe wonɓe e nder convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal emin gardi e Youssou Ndour ko kañum woni coordinateur convergence ɗo yeyte e Guédiawaye emin gardi aussi e Oumar Sow goto e dariɓe darde nde ngannduɗa nde haadde ɗum weeɓani sabu caɗele kewɗe ne dañe tawa ko kanko woni deglowo ɗen gueɗe kanko ardi convergence département Kébémer emin gardi e Toulaye Birame Diawo ko kanko ardi convergence des éleveurs ɗon ɗo département mo Bakel emin kaalowo woni Abdouslam Ba charge convergence des éleveurs emin gardi e o mo ngannduɗa ko kañum woni Awa Sow ko membre convergence mais emin gardi e Mariam Sall nani ɗo e hannde kamɓe wattatno membre convergence sabu on ɗon ko joom suudam emin gardi aussi e Cheikh Ka ko membre convergence emin gardi e Mariam Sall goɗɗo onne kadi ko membre convergence emin gardi e Doro Diallo on ko membre convergence bandiraɓe délégation oɗo lokkonde kelle ɗo wawi fodde to aduna o metti jamanu o waylima kono hande noon mawko min kaali taktami haalde ko jogorimi ko haalde mi anda somi yalti ɗon mbeɗa mami yettono paadi wadde mi haala pour mi haalde duuɓi ɗo nin ɗo ɓenni julde tatke walla koor yimɓe heewɓe ɓe tinata ko min ƴettata liste mi waɗa heen kaari ha wona 8 personnes walla 9 personnes mi yettoɓe wi honorable député ɓeɗo soɓe jogii jawɗi moƴƴi soɓe jala jawdi wallanno ɓe keɓiri jawdi a jooɗo tan ha téléphone ma waɗa ten tawa ko 100 000 francs nodda kam mbiya kam e jarama jima ka Aliou Dembourou Sow waɗanaɓe ɓe no wuuri baɗɗo o no wuuri so tawi min kalani mbilla to haafidi fulɓe noon mbi so waɗanaɓe leƴƴi ɗawaɓe kaali baɗowo o nguru muɗum bonat oɗo dañani ɗum minen mamin kalto ɓamin gandi woni hakkude mum e renno ngo gueɗel keddigel ngel pelle kewɗe daraniɗe purago nani ɗo mbaɗoje conférence ɗe gueɗe goɗɗe min kummitta dow kono ƴeewi ɗo ɓe gaddi leteraji rewe jungal ɓe yettinamo mi waɗa feere kadi soɗo ummo e makko ne yaaha e fedde nde o yii preuve laɓɗo ceer saabu ko mamno fedde aran ɗiɗɗon lekkuɗi ko heddi ko woni sukaɓe dañi ɗo waɗoɓe ko wiyete ko anniversaire uji hen hewɓe ɓe Allah watno jottiɓe
jottimo mi waɗa feere ha jomum joddo aliou dembour sow itta ko waawi wonana jomum wi ɗum kono wota haal jokko ha juma ɗum noon waabi ni so tawi mbaɗi ko wayni minen emin tawa min kaalani bandiraɓe ina wayni min jamɗima aadi walla min mbaɗi ko jomiraɗo yemirani min mbiyatma ko honorable yo Allah yo moƴƴe min no woniri pullu ni ko noon wonirimi pullu no woniri gaynako noon wonirimi gaynako no woniri dimu ko noon wonirimi dimu kono haalde ndimako walla moƴƴe ɗibama walla ɗinede ma sonaka ɓeydema ala ko ustatma aliou dembour ka moƴƴu ka jontaɗo ka jiɗɗe leñol ma ka gendiyanki ka jingowo ka darinde ka tuuɗɗo ko heddi min mbiyatma ko woni yeeso ko daɗani yiɗde tawno jomiraɗo warata koko welande wela ene welira kala ko woni e jaɓat si aɗa ka jontaɗo ha hande ha jangga ka jontaɗo yo Allah reen ɓuurma suurma no Allah renirno yontade yawtude o renirma noon ha sahe sahe ɓe mbatodande gueɗal muɗumen e maɗa so ɗum ɗon ɓenni sakkitortoɓe ko yimɓe ɗiɗo aliou dembour kala ko wawi wadde e aduna e moƴƴe yimɓe ɗiɗo goni sababu hen goto ko faatu yettete ko jeeyi kedi ɗo ko faatu yettete ko jallu saabu neɗɗo so joom fuuduma en boni an a moƴƴita mbeɗa yiɗi dokkon ɓe ɗum ɗiɗo kelli faatu jettaɗo jallo o woni oɗo faatu jettaɗo jeeyi o ko jaaɗo voyage kono ɓeɗo soɓe gudduno galleji ɗi minen min jottotako aliou sabu ɓerɗe amin ne paaɗi kala bindude min jahat ko kamɓe goni moƴƴuɓe ɗum tagui min ɓaɗi aliou Allah jarama on jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noon seydi Sow Allah jarama jarama bandiraɓe tedduɓe so wiyama hande Amadou Boubacaraki ene jaytediniraɓe Amadou Boubacaraki mo radio Tessan candidat président coordinal de Tessan on golle muɗum tina nana famadadinene ngol hano feewi kamɓe mbaɗa radio waɗi téléji waɗi délégation makko délégation ari nanɗo henna ene jeymaɓe Dini Sow ene jeymaɓe Eva Ndiaye ko journaliste sportive ene jeeya e maɓɓe hono Seybatou ko ino grande animatrice du Kolda ene jeeya e maɓɓe ene jeeya e maɓɓe ene jeeya yoɓe heewɓe ɗum noon bisimilla maɓɓe bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama